أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Banndiraaɓe, caggal yettude Allah e juulde e Annabi sallallahu alayhi wa sallam, min calmini on, min njuuriima on. Haa jooni eɗen ngarti e yeewtere meɗen Konngol Lislaam, yeewtere nde mbaɗeten ɗo e ayaawo meɗen Piindi TV, kala ñalawma aljuma e haajaande Allah. E jeewte meɗen ɓennuɗe, eɗen kaalanno ko faati e njuulu. En njehiino heen haa en ngari ko faati e jejji e nder njuulu, maana neɗɗo juulannooɗo, so tawii woodi ko heɓtii mo e nder njuulu he, woodi ko yejjiti heen, walla woodi ko ɓeydi e njuulu he ko jeyanooka heen, holno waɗata? Hannde, so Allah haaji, haa jooni ko heen njiɗɗen jokkude. Eywa, neɗɗo juulannooɗo e nder njuulu he, miijo jolani mo, o sikkiti, est-ce que kanko kam, sallige makko firtinooma, maa walla firtaaki? Walla kanko kam, comci makko ɗi o ɓoornii ɗi, est-ce que eɗi mbaɗi soɓe, maa walla ɗi ngalaa soɓe? Walla so ko ɓanndu makko ne waɗi soɓe, maa walla alaa soɓe? Walla haa jooni so ko nokku mo juulannoo o, o sikkiti e yoga e geɗe ɗe ngannduɗaa, so tawii o waddanooma noon, njuulu makko sellataa. E nder ko sikkiti ɗum ko, o miijii haa ɓooyi, o siftori wonde sallige makko firtaaki, omo wondi e sallige, maa walla o alaa e soɓe. Oon njuulu makko ine selli, yo jokku njuulu makko. Kono noon e nder heen, so miijiima, o tawi ndeke o alaa sallige, maa walla omo wondi e soɓe, so tawi waktu o ne yaaji, so tawi ko soɓe o wondi, ɗoon ine sarɗa, so tawi waktu o ene yaaji, omo waawi yahde o itta soɓe o, sallige o, ara o juula taw waktu o bonaani, o taƴan njuulu ngu. So tawi noon omo anndi omo wondi e soɓe, ɓanndu ndu ine moddi soɓe, walla comcol ngol ine moddi, walla nokku to juulata ɗo ine moddi soɓe. Te so tawi o wi omo yaha, omo taƴa njuulu ngo, o ittoya soɓe o, haa o arta, tawata ko waktu njuulu o ɓenni. Oɗo o wiya ko yo juuldu e soɓe makko o. Kono noon so tawi ko sallige o hatti, maa walla lotngal janaaba, oɗon so tawi waktu ine yawta, walla yawtata fof, o taƴan njuulu ngu, o yaha o salligoyo, o ara o juula. Eyi, oɗo kam hay so tawi waktu o ne yawta, sellata so wonaa o taƴa njuulu ngu. Eyi. Ko hono noon kadi neɗɗo juulannooɗo, so tawi o yeccitiima, o ndaari banngeeji makko ɗi, so tinaani, alaa baasi. So tini, o wayi ko añaa e njuulu makko he. Kono noon, bonnataa njuulu ngu. Eey. So tawii noon ko o yeccitii ko, o yeccitiima haa o rumtii qibla, o hucciti hirnaange, njuulu makko bonii, yo taƴ njuulu ngu. Aha. Eey. Neɗɗo juulannooɗo e nder njuulu he, o woni e postaade neɗɗo goɗɗo mo takkondiri. Aha, sabu alaa ko yimɓe mbaɗata. Omo juula, omo wujja. Maa walla omo juula, omo ndaara ko harmi. Maa walla omo juulde e kaŋŋe. Ay, gorko ine haɗa haɓɓude kaŋŋe. Eey. Kaŋŋe ine harmi e gorko. Maanaam omo juula, omo waɗa ko harmi. Eey. Oɗo o waɗi bakkaat mawɗo, kono noon njuulu makko selli. Aha. Nde wonnoo nguyka en, ndaarde ko harmi en. So tawii noon ko ndaarata ɗoon ko harmi ko nawaani mo haa wayno firti sallige makko walla ko nanndi heen. Eey. So tawii ko haadde tan ndaarde ko harmi walla heɗaade ko haalaaji karmuɗi, oon njuulu makko selli, o waɗi bakkaat noon ɓurɗo mawnude. Eey. Ɗee ɗoon geɗe jeyaaka e geɗe bonnooje njuulu. Ko ɗum waɗi njuulu makko ine sella. Kono noon o waɗi bakkaat mawɗo. Eey. Te neɗɗo to fonnoo hulde Allah ɗo, to gunnondirannoo e Allah ɗo, to foti rewde, to rewata Allah ɗo. So tawi o woofi ɗon Allah, yo anndu bakkat makko o ine mawna mawngu ngu ngannduɗaa o annda to haaɗi. Eyi, hay bakkat biyaɗo ko tokoso. So tawi neɗɗo waɗi ɗum, so o waɗi bakkat tokoso, o yooɗa hen hoore makko, walla o welti hen, yo anndu o wonti bakkat ɓurɗo mawnude. Ceerno Mansour Baro ne haalanno, o wi neɗɗo wota ndaar bakkat mo mbaɗɗa o. So tawi bakkat o ne famɗirma, wota ndaar bakkat on famɗugol mum. Ala, ndaar mo gofɗa o. Eyi, wota ndaar gofol ngol, ndaar mo gofɗa o no wayi mawnude, ndaar Allah. Sa ndaari Allah e manngu muɗum tan, a anndan ndeke ko gofɗa ko famɗani. Komo gofɗa o ko on, on woni mo famɗani. Ko ɗum waɗi gofol ngol kadi famɗata. Neɗɗo juulannoɗo, omo jannga Alqur'ana e njuulu he. O yehi haa ɓooyi, o falji, o watti e njanngiin makko he. Konngol ngol jeyaaka e Alqur'ana, o naanni heen. Eyi. Konngol ngol ngannduɗaa jeyaaka e Alqur'ana. On yo sujju ba'da salam, woni caggal nde o silmini. Sabu o ɓeydi e njuulu he ko jeyaaka he. Eyi. So tawi noon konngol ngol o jilli heen ngol ko Alqur'ana, te kadi waylaani ma'ana jaŋde nde, waylaani haala Allah ka, Allah haalanno ka, on o sujjata. So tawi noon kadi ko Alqur'ana tigi o haali, kono noon konngol ngol o ɓeydi heen ngol, ngol wayli firo aaye o ko yahanno walla ko haalanno, oɗo haa jooni o sujjat ba'da salam. Eyi. Eyi. Neɗɗo juulannooɗo, o ŋoŋi e nder njuulu he. Mo juula, ŋoŋɗi heɓtiimo. Bonnata njuulu makko. Eyi, njuulu ngu bonaani. Kono so tawi noon, hankadi o ɗaaniima haa teddi, yo anndu njuulu ngu boni, salligi o kadi boni, hay so tawi ine raɓɓiɗi. Aha. Woɓɓe ne njaha juma, almaami araani taw, eɓe ŋoŋa. Eyi, surtout jonde nde so juuti, heewɓe ne ŋoŋa toon, surtout mawɓe. Kono woɓɓe a jooɗoto nana eɓe kara, joomum hara, almaami ara tan, joomum hafto. Almaami habbira, joomum immo habbira. On njuulu makko koko boni, sallige makko jaadi koko boni. Eyi, mo aldaa e sallige juulata. Karaali kam heewaani wonde e ŋoŋɗi, heewi wonde tan koye ɗoyngol teddungol. Te ɗoyngol en kaaliino ɗo e geɗe bonnooje sallige. So tawi ɗoyngol ngol teddi, so tawi e ngol raɓɓiɗi walla e ngol juuti fof, sallige ma boni. So tawi e ngol raɓɓiɗi kono ine hoyti, sallige ma bonaani. So tawi ine juuti, ɗoyngol ngol juuti, kono noon ine hoyti, sallige ma bonaani. Kono ɓuri yiɗeede e maaɗa woni nde calligoytoɗa. Aha. Oɗo noon, hay so tawi ine raɓɓiɗi, soko mintaaji 5 o ɗaani, kono noon walla mintaaji 3, ɗoyngol ngol teddi haa o hari, yo anndu ko sallige makko e njuulu makko fof o filloto. Neɗɗo juulatnooɗo noon, omo ñawi, omo otta, omo uuma, on en kaali ko jaafaaɗo, ɗum ine yaafa. Walla goyannooɗo, omo jannga e aayeeje he, omo siftora heen manngu Allah, walla geɗe ɗe Allah, cappooje ɗe Allah sappanto heefereɓe, walla ko nanndi heen, o woni e woyde sabu bojji kulol Allah, ɗum ɗoon fof kadi ine yaafa. Kono ɗiin bojji noon, so luuki haa watti haalde heen konnguɗi, watti yaltinde sawtooji, ɗum ɗoon ine bonna njuulu makko, surtout so juuti. Aha. Eyi. Ko hono noon kadi neɗɗo juulannooɗo, o woni, o nodda, o wi subhanallahi, mbele nodduɗo mo o annda to heedi, o waɗi huunde añaani, kono njuulu makko bonnaani, bonaani, eyi. Neɗɗo juulatnooɗo, omo jannga daande nde, o ronki janngude no feewi, o woni e dirmitaade, dirmitaali ɗi ɗon fof alaa baasi. Aha. Ine yaafa, kañum e uumaali ñawɗo fof kañum nanndi, ine yaafa. Neɗɗo juulatnooɗo, o saggi, ko jaaja, jaŋde makko yahaani no feewi, o saggi e njuulu he. O saggitaaka, o anndi heen. Yo jaggi e koppi. So tawi noon wonaa e Fatiha. Aha. So tawi koye simoore, walla yoga e aayeeje o jannganno, o saggi, o saggitaaka, yo jaggu e koppi. Hay so aaya gooto, so a heɓi ɗum caggal Fatiha, hay so ko qul huwa Allahu ahad, a saggi, a ronki saggiteede, njuulu ma selli. Eyi, sabu simoore nde pawata caggal Fatiha nde, ko yo won tan aayeeje. Aha. Eyi, sarɗaaka ko ma simoore maaya, walla ko nanndi heen. Eyi, Walla somo waawi o acca aaya o ɗon, mo jannganno o, o jannga aaya goɗɗo. Ha jooni ina sella, a fuɗɗiima janngude aaya, Ayatal Kursi, a ronki yaade, a saggi. Ngacca aaya o, jannga Qul huwallahu maaɗa. He? Ina sella. Ko ɗum ni ɓuri moƴƴude. So tawi noon a gantini kadi a ronki, on saha jannga e koppi. Kono noon so tawi koye Fatiha, alay sago timma, sabu en kaalino Fatiha ko farilla e farillaaji njuulu. Njuulu sellata so wona e Fatiha. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam wi, njuulu alana wonande on mo janngaani e Fatihatul Kitab. So tawi ko Fatiha, hay so tawi ko deftere o addante o fawe yeeso makko, Lahdari ne haala, o ndaara. Kono mo ngannduɗaa ko simoore o kam, o wi on ndaarata e deftere. Aha. So tawi neɗɗo acci noon aaya gooto e Fatiha, o sujjan qabla salam, o usti. So ɓuri aaya gooto, darnde nde boni. Aha. So tawi o heɓitaaki darnde nde, haw silmini, njuulu ngu jaati boni. Aha, ma en ngaroy toon. Eyi, neɗɗo juulannooɗo, goɗɗo ne juula takko makko, taw wona almaami makko, on saggi. Kanko ne o laaɓi reedu haa ɓurti, o saggiti on, njuulu makko boni. Aha. Aɗa juula, goɗɗo ne juula, aɗa jannga jaŋde ma, kanko omo jannga jaŋde makko, o saggi, o wona kanko ardi ma. Jokku njuulu ma. O wi omo saggita on. So saggiti on, njuulu makko boni. Te juuloowo, ko haala e njuulu ko, juuloowo foti ko kippude njuulu muɗum. Aɗa gundondira e Allah. So rewi laawol aan, a fotaani woƴeede goɗɗo mo wona Allah. A fotaani woƴeede goɗɗum ko wona Allah. Ay, annduɓe ene kaala e qissa Majnunu Layla, woni qissa lolluɗo o tan, Gaws. Yidde on heɓi mo, yidde debbo Layla heɓi mo, haa o serti e sago makko e raɓɓiɗinaade. Yimɓe makko ne njuulanno, o wirti ɗon, o yi'aani ɓe. Nde o wirti, o yi'aani ɓe ne, nde o gayni, woodi nodduɗo mo, wiimo, "Aan, holko heɓma? Mande artirta hakkille ma? Oɗo debbo itti hakkille maaɗa, o suka debbo. Haa a wirtiima amen ɗo, naane mbiɗen njuula, a yi'aani amen ni, a wattaani hakkille amen, a tinaani ni miɗen ɗo." O wi on, "Wallahi mi yi'aani oɗon, mi yi'aani on." O wi, "Kono onon ne kadi, so tawi no njiɗirmi o suka debbo ni, on njiɗirii noon joom mon, on njiɗiriino noon njuulu ngu, ko ngunnodirton e Allah ko, onon ne kadi wallahi on nji'ataano kam." Ay. Kanko yidde makko nde haɗii mo yiide ɓe. Kamɓe noon yidde maɓɓe nde, ko ɓe kucciɗi ɗon e Allah eɓe njuula ko, wonnoo ɓe njaggiraani ɗum, ne poti jaggirde ɗum, wadde haɗaani ɓe yiide mo, haɗaani ɓe nande ko haaletee takko ɗon, haɗaani ɓe yiide ko birtotooɗo ɗon. Ɗum waɗi aan jaŋde ma, aɗa hucciti e Allah, aɗa juula, aɗa jannga, so goɗɗo saggi a fotaani de wattude heen hakkille. Ay. So tawi noon a saggitiima, njuulu ma boni. So tawi noon ko almaami maaɗa caggiɗɗa, alaa baasi. Hay almaami maaɗa juulnoowo ma, wonaa saggi tan a saggiti. Ko adii fof, ko sappe gonɗo yeeso o, wonɓe caggal almaami ɓe, ko ɓeen poti saggitde almaami. Sappe gonɗo yeeso o, hay ɗum ne wonaa sappe o njuuteendi makko fof haa soɓɓundu jamaa bannge ñaamo walla bannge nano, alaa. Ko wonɓe caggal almaami ɓe, ko ɓeen poti saggitde almaami. Almaami ina foti saggiteede ni taw wonɓe caggal ɓe nanaani kisa. Aha. Kono wonaa tan aan aɗa sappe tataɓo caggal almaami walla sappe nayaɓo, almaami sagga, mbiya aɗa luuka toon, aɗa saggita. Won jamaa mo min mi waddeede noon. Nan mi eɓe, jamaa fof waɗi oolel, te ko juulde wonnoo ni. Gooto fof wii ne saggita, wa shamsi wa duhaha, ne weeɓi haa maayi, weeɓani yoga e yimɓe. Te almaami, so saggi, ay wonɓe caggal makko ɓe, wonaa almaami saggi tan ɓe caggita. Alaa. Sabu neɗɗo koko anndi ko, ko ɗum o saggata. Hay ɗum wonaa saggude, saha hakkille ma ne wirno. Saggude woni ndonka anndude fes, majja o saha. Saha almaami ne fuujo, saha o falja, saha o ɗesa yejjitde, o deƴƴa, o fuɗɗito hoore aaye o. Ine heewi, ine hasi so o fuɗɗitiima hoore aaye o, so ari tan, o ɓennat. So tawi o saggi, o ronki yaade, o deƴƴat, o deeƴa, hay so ko seconduuji 2. O fuɗɗito hoore aaye o, so ari tan o heewi ɓennude. Sabu neɗɗo ko waawi ko, so a yii neɗɗo ceernaajo jannginɗo yimɓe haa ndeeni Alqur'aana, heewɓe ndeeni, ɓaari e juuɗe makko, saggi Li ilaafi Qurayshin. Ko noon Qur'aana hay gooto jeyaa ɗum. Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam saggi. Kanko kam haala makko haalataake, kanko Allah wiini kañum reeni mo. Aha. O juumi e njuulu, o juumi e njuulu, ɓe pewniti mo. Eyi, a woodi sahaaɓe mbiɗo mbaɗi njuulu ngu kam koko ustama walla ko ka juumɗo. O wi ala, kanko o timmini. Ɓe mbi ala, o namdi heddiɓe, ɓen kaali, ɓen mbi a timminani, o immi, o jokki njuulu makko. Ne wadde noon, ɗum kadi Allah waɗi ɗum ko ha holla en. Ken yimɓe, wa khuliqal insanu da'ifan, neɗɗo tagama ine lohi. Joni noon, almami so saggi, deƴƴi seconde uji 2, yeehi arti, ronki yaade, yeehi kadi arti, ronki yaade, deƴƴi, habbima caggittowo. Ko ɗo woni saggitoɓe caggita. Aha. Caggitama, gacca o ɓenno. Aha. Kono wona almami ne deƴƴi tan, tan caggita. Eyi. So tawi noon almami o koko saggi, walla koko bonni aya o, ko jiiɓodirde nde wonno Alqur'ana aya kewɗe ne nandi. Kono noon to ɗi ceertoyta, yeeso to ɗi ceertata. Kanko ari tan omo foti faade bangge ñaamo tan, o fayi bangge goɗɗo o, wonno kañƴi nandi, ine heewi e Alqur'ana. Aha. Joni noon almami ari fayi bangge goɗɗo. Walla o dilli hen ko ganduɗa, o jiiɓi aya o ha o natti, o bonni mana o. Nde wonno arab, so tawi a ɓeydi hen seeɗa, sa rena ko filo ngo ɓeydata. Ay lam alif, la, la walla lam, kala nde gaccuɗa ɗum, ko haalatno ko, ko mbeñji muɗum ko haalata, woni contraire muɗum. Sa acci la o tan, so tawi Allah koko riwtuno hunde, an andu ka gonnuɗo ɗum. So tawi Allah wonno koye wonnude hunde, an a ɓeydi hen la, andu a riwti konngol Allah ngol, a wencini ko Allah haalno ko, a wenciti ɗum. Eyi, so tawi almami waddama ni noon, ɗo on caggitanmo, on pewnitanmo, o fuɗɗito ara, o refta e aya he. O fewnita haala ka ha feewa. Aha. "La a'budu ma ta'buduna." Mi rewata onon heefereɓe ko ndewaton ko. Sa acci la o, tan mbiɗa ko mi rewan ko ndewɗon ko. Hey, taw wiyano ko mi rewata ko ndewaton ko. "La a'budu ma ta'buduna." Mi rewata ko ndewaton ko. An a wi tan, "A'budu ma ta'buduna." A acci la o, firti mbiɗa ka dewowo ko heefereɓe ndewata ko. Ko hono ɗeɗo geɗe, almami acci ɗum ma walla o ɓeydi to ɗum alano. O wenciti haala ka. Ɗo alay sago caggitonmo, pewnitonmo, e gartironmo e laawol. Kono ko wona ɗum ɗo ko o saggi tan, hankadi on padan hawo fada saggitede, on saha caggitonmo e. Ko hono noon kadi neɗɗo juulannoɗo. O woni e miijaade geɗe aduna. Miijoji aduna, e bitikel makko. Omo miijo nde wonno ko ɓuri heewde e jaajaɓe ɓe. Hade maɓɓe mbawde calculde tan, maɓe kabbira eɓe njuula. So ɓe kabbiri eɓe njuula, kala ko ɓe jejjitno e calcul maɓɓe, fof siɓɓe ciftorat. Aha. Ɗum noon wona noon, ko ma Allah faabo. So tawi noon aɗa wadde hen, nde wonno fittandu walla hakkille koko sippirte. Hakkille ma a sippiran e muɗum. A wonno hakkille kañum jeeyi hoore mum, wona e juuɗe ma ngoni. Kono kala no cippirirɗa e muɗum, aɗa ɓura folde ɗum, aɗa ɓura jeyde ɗum. Ina yaha ha saha hankadi kattoɗa miijaade ko boni. Ina waɗi jeyaaɓe Allah woɓɓe to ɓe jotti e limanagal maɓɓe. Ɓe natti hersude Allah nde yi'ata eɓe mbaɗa goofi Allah. Ala. Ɓe jottima e nokku eɓe kersa nde Allah tinata e haqqillaji maɓɓe eɓe miiji ko feewani. Aha. Hay miijaade ko feewani hankadi kamɓe ɓe, eɓe kula, eɓe ɓurno walla eɓe kersa nde Allah tinata wonde ɓe mbaɗi ɗum. Eyi, ɓe noon ɓe cippiri haqqillaji maɓɓe, ɓe cippiri e ruhuji maɓɓe, cippiri e pittali maɓɓe, ha ɓe jotti e oɗo niveau, oɗo nokku mana. Eyi, joni noon haqqille ma saha naata e gueɗe aduna, sa tini ɗum kadi gartiɗa ɗum kadi e juulu he, ganda ko Allah kucciɗɗa. Sabu saɗa yi'annomo kucciɗɗa ɗo o, a woƴatake goɗɗum. Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam ina, nde haalanno on ko fate ihsan. Ihsan woni qualité supérieure. Caggal limanagal ma e lislamagal ma hankadi jaha ha jeyɗa e ɓurɓe ɓe. Eyi. To ɓurɓe ɓe, to jeytoɗa hen hankadi ko saɗa juula, e le an aɗa huccite Allah aɗa yi'a mo. Eyi, ɗum tan yoni misal. Eyi, sa wiyama tan saɗa juula, wat hono aɗa huccite Allah aɗa yi'a mo ni. Gasi, to jiyata Allah ɗo, aɗa andi a watta ko fewani, a woƴatake goɗɗum ko wona Allah. O wi sa ronki noon, andu kanko omo huccite ma, omo yiima. Eyi, sa tawni tan Allah ne huccite ma, ne yiima. Aɗa habbiri, aɗa wimo a ari rewde mo. Aɗa huccitini mo e ma, omo ndaar ma, omo ndaara no ndewirta mo, omo watte haqqille e ma. An hankadi, hay sa yi'ani mo, andu wonde omo watte haqqille ma, gacca gueɗe aduna e ko nandi hen, kuccita e makko. So tawi noon a yiili, a miijima gueɗe aduna seeɗa, a arti e njuulu he kadi, njuulu ma bonani. Kono noon, miijaade gueɗe aduna ine usta baraji njuulu. Neɗɗo ine juula ha ganduɗa njuulu ngu hoyta tan, hoyta, hoyta, hoyta. ha hankadi, sabu baraji ustade, usto, usto tan ha hankadi natta wonde haydara. Eyi. Sabu miijoji, eyi. Kono noon so tawi julde ine yawno njuulu ngu, ine waɗa tukoru mukoru, no woɓɓe mbiyata ni, ine keñi e njuulu he ha ɓurti, ɗin njuuluji ko jaɓetake. Ɗin woni njuuluji ɗi ganduɗa so gasi, sa juuli ha gayni njuulu ngu, tagge, tappe e yeeso ma. Eyi, njuulu so neɗɗo moƴƴini ɗum, so gayni njuulu ngu wiyata, "A reeni kam, a moƴƴini kam, yo Allah reene, yo Allah moƴƴine." So tawi a welsinima njuulu ngu, tukko, tukkito, tukko, tukkito tan, njuulu yawngu ha ɓurti, hay jangguino o fewata. Sa gayni njuulu ngu wiyata, "A yeebima kam, yo Allah yeebe hono no jeeboriɗa kam ni." Wal iyadu billahi. Wadde juulowo yo artir haqqille muɗum e ko juulata ko. Eyi. Neɗɗo juulannoɗo, o tuuti, eyi, o foola e tuure, ma walla wolƴude, walla ko nandi hen, walla tutaade makko saami. Ala baasi, haydara ala hen. Eyi. On ko jaafaɗo, eyi. Neɗɗo noon juulowo, omo juula caggal almami. So tawi woodi ko yejjiti e ɗeɗo geɗe, geɗe ɗe ganduɗa wona farilla. Farillaji o timmini. Kono noon, o waddama e juulu he hunde nde ganduɗa so waddanoma noon nde o juulata kanko gooto, o sujjan qabla salam. Ma walla o sujja ba'da salam. Eyi, kanko noon caggal almami o juulata, yo andu juulu makko timmi selli, almami rondani momo ɗum. Aha. Kala ko ganduɗa saɗa juulatno an o gooto, sa waddama ɗum a sujjan ba'da salam walla qabla salam. So tawi aɗa juula caggal almami, a waddama noon, andu almami rondani mama ɗum ɗon. Aha. So tawi noon ko farilla, andu sellata. Eyi. Almami ronantako ma ɗum. Ma timmina farillaji ma ɗi ha gasa, rewe caggal almami, alay sago mbaɗa farillaji ma ɗi ko famɗi fof. Eyi. Simo, Fatiha, hewɓe ne namdo haala Fatiha. So tawi aɗa juula caggal almami, walla so tawi Fatiha e simode fof sa janggan walla a janggata. So tawi ko mazhab Imam Malik, caggal almami, so almami ne jangga, so tawi ko dande dow, mbiyeɗa ko ya heɗo. Eyi. Kono Fatiha o, a janggat Fatiha. So tawi o jangi Fatiha haw gayni, omo jangga simore, ɗon janggata Fatiha less seese. So tawi ko dande dow o janggata. Fatiha o kam janngumo. Ko heddi ko noon keɗoɗamo, simore nde keɗoɗa ko almami janggata ko. So tawi noon ko dande less, wayno tisbar en, takkosan en, eyi, walla o darɗe, darde wotere sakkitine en, almami dande less janggata, a nanata ko o janggata ko, an o janngu Fatiha maɗa. So tawi ko Fatiha e simore fonno janngede, ɗon jannga. So tawi ko Fatiha ɓolo jannga, eyi. Simore ko ɓuri moƴƴude, eyi, kono Fatiha o janngu hawo timma, nde wonno ko farilla e farilla e juulu, eyi. Eyi. Hay so tawi haalaji ne keewi ɗon. Neɗɗo juulannoɗo noon, gonɗi jaggi mo, walla o ɓitta, Allah dari wirata ni, ha o ronki jaggude e koppi. Almami jaggi e koppi, kono kanko o gongi, omo dari, omo ɗaano. Walla so tawi ko cujjunoɗo, walla ko jottinoɗo, sujjudu goto ɓoccitimo. Masalan, so tawi ko jaggugol koppi ɓoccitimo, nde gonɗi ɗi gussoto, haw arta, taw almami sujjoyi. Eyi. So tawi o andi, so tawi o andi, omo wawi jaggude e koppi, o immito, o yaha o sujjoya, o tawa e almami, taw imma, almami o immitaki e sujudu muɗum ɗimmo, yo jaggu e koppi. Yo yawno o jagga koppi, o immito, o yaha o tawoy toon almami. Eyi, haade immade e sujudu muɗum ɗimmo. So tawi noon omo andi, so wi omo jagga e koppi hankadi, eyi. So tawi o andi so wi omo sujja, omo jagga e koppi ha gasa o tawoy toon almami, tawata ko almami immima e sujudu muɗum ɗimmo ha fayi to darde rewde hen nde, yo accu koppi ɗi, o yaha o tawoy toon almami. Eyi, yo accu jaggugol e koppi ɗi. Kono noon kala nde almami silmini o immoto o adda darde, sabu darde makko nde ɗo ne boni, o acci hen farilla. Aha. So tawi noon ko sujud o wadda noon, o gongi almami ne sujja, o sujji gotol tan. Eyi, nde gonɗi ɗi iwata taw almami darima ne janga darde heddine nde. So tini ɗum, yo yawno, so tawi omo andi omo wawi sujjude ɗon sujudeje makko ɗe, o tawtoye almami, taw almami jaggani e koppi, yo sujju. So gayni o tawoy toon almami. Sabu almami so jaggi e koppi tan, woni darde nde ɗon nde fiɓima hankadi. Eyi, nden nde fiɓima. Hade almami fiɓde darde rewde e darde makko nde o accuno farilla nde. Eyi, so tawi noon o anndi hade makko sujjude sujjudeeje makko ɗiɗi ɗe, walla so tawi ko sujud gooto o accuno, gooto o heɓi sujjude, hade makko sujjude ɗum, haa o tawtoye almaami, tawata ko almaami jaggi e koppi e darnde rewde heen nde, yo accu sujuuda o. Sujuud o, o tawoye almaami. So julde almaami, haa almaami silmini, o immo o adda darnde. O immo o adda darnde wootere, sabu nde ɗo darnde nde boni. O acci heen farilla. Aha. Banndiraaɓe, en kaaɗan ɗo, nde wonno ko jogiɗen hojomaaji meɗen timmi. Haa aljuma garoowo, so Allah addoyi en, inchallah, jokken kadi haa jooni ko faati e jejji. Eyi, wonno ko yewtere meɗen Konngol Lislaam ɗo e Piindi TV. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.